ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni to lappol palol dande maayo ngol rewayi wargo mayela gambi bafata dinguirayi fallemma ko on waktu yoni ha to ñoro masina kame jombo ko ene jiya en gardidi kabruji men to leydi sénégal duwañeɓe leydi ndi teeɓima kene tolno e huuɗo bon ko yonko no fewi guila ñande aljuma nde ganduɗa jarmum ma wono 250 millions taw koye koppareje france CFA to leydi mauritanie hoorejo leydi ndi yilloyima hanki to jooɗorde mauritanie gam yurnitade golle mabɓe wo erima nde ɓen ɓurata moƴƴinde golle ɓen ɗannotoɓe kan lanama en kettoya musidɗo men alhassana oumar mbotia to leydi mali fiyande wande hanki toon to tesalita hakkude koninkoɓe leydi ndi kamɓe ɓen hoɓel joguitiɓe armeji e nder région mo kidala ɗon ɗo armé leydi mali woni fandare muɗum hebde base koninkoɓe lafaji mbulaji taweteɓe toon to diwan kidala ɓen armé leydi ndi ɓe kolliti ɓe jaltini dinguirala wolde ɓe umminnoɓe nden fiyande to leydi guine konakiri seppo hanki wulgo diawa yeeso tribunal kaluma ɗum ko jayidi yankoɓe yinnoɓe kay jlcn mabɓe mbiteɗo guine matede uddite taw ganduɗa ko jowaɗo guila tan lewru uta kene fota wonde sappo e tato jaydenke nanganoma hen ko heeri ko kala ɓe ɗaccitama kabruji men manamen ha to côte d'ivoire sierra leone benin RD Congo Burkina Faso ha to jolama jaɓeri musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗen jambitowo ɓandu musoru ɓandu wuloru ɓandu jaaɗoru koyɗe musoje koppi musoji keceje museje joguiɗo AVC jogui kardiaga neɗɗo tuƴiɗo donkuɗo yaade jama e juma ni jokkoyde enɗam ni yaade haajuji mum goɗɗi kala gam musalla e joguiɗo hémorroïde gonɗo nder e jalto bowal kala e ñabbuji goɗɗi cuuɗotoɗi e nder ɓalli yogay muɗum kala jokkodire gorel te joni mbiya alhamdulillah gorel te hewɓe jokkodiri e ngal ɗon gollorgal ɓe kolliti yogay ñabbuji ɗiɓe jambitanno oɗo saaha kamɓe kala ɓe jiitime en koye mabɓe no feewi gorel te ko haako moƴƴo iwru ko to koredi noro ala rewam ala effet a wulnat tan ndiyamma ha wula guitta ko jamireɗa mbaɗa hen aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa gorel te sa yiiɗi hebde hen ko laaɓi jahata koto site mabɓe internet a mbaɗa www.gorelte.com janggana hoore maɗa kayla ñabboji ɗi gorel te safrata kala sa yiiɗi jokkodirde e tongoɗe gorel te so tawi noon gonɗa koto koɓɓillo ene tawi nder leydi sénégal jokkodirta koye Hawa Amadou Abbasa mbatta ko 78 435 27 28 so tawi noon gonɗa koto Bargné e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Kumbaka 77 612 85 28 so tawi noon gonɗa koto Gawol e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Amadou Abdoul Agne on noon mbatta ko 77 123 22 97 so tawi noon gonɗa koto Guédiawaye jokkodirta koye Amadou Abbas Ka mbatta ko 70 606 33 43 so tawi noon gonɗa koto Kermassar jokkodirta koye Mamoudou Gayda 77 542 50 84 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Harouna Gayda 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorel te ko safara ɓolo tan ala rewam ala effet a yarat aɗa yiito cellal ɓandu maɗa mbadden dando faade ittude ɗeɗo henna ñookiɗe e nder ɗaɗi men kadi men dañde jama kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie
jam nyalle mon musidɓe tedduɓe mawbaare sappo e jeeɗiɗi yarkomaa hitande ujune ɗiɗi e nogase tati yonti kumpital men ɗemngal pulaar ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon giɗo mon sehil mon Sar Abdullahi Saar to karallagal weltare TV ko musidɗo mon Seydou Abouba gartaten koye oɗo hen mawɗo debbo nayejo no feewi nottortoɗo inde nene meta so mo ganduɗa tawiteɗo hande to Gulombo ene tawe e nder diwan Tambacounda koɗannoɗo toon to leydi Gambi oɗo saaha nattiɗanade woni tan koye miijade yidde andude koreji bamum nde tawno bamum wasinoma ɗum so tawi mawni mawya ha toon to Fouta gam yiiloyade enɗam makko bammakko noon kanko mawɗo debbo wiyeteno ko Amadou so tawi noon ko yummum bammakko wiyeteno ko Mariata bammakko ne joguino bandiraɗo debbo biyeteɗo Kumba So bammakko en noon iwdi mumen ko Mbumba Giwi Peri Payi Matam bammakko e banum debbo kala jibina koto Matam ɗo bammakko biyeteɗo Amadou So ko Matam ɗo iwi soggi jawdi faade to Gambi ngam waɗude toon julankagal mum kame tefankagal mum ko toon noon dañi cuddiɗo kankoɗo hen biyeteɗo Meta So mo ganduɗa biyeteɗo Mariata So innira ko mammum debbo yummum bammakko ko toon jibina ko toon mawni meeɗa yiide Fouta meeɗa yiide iwɓe toon oɗo saaha noon hakkille makko arti hen tene kadi o yiɗi tan ko yiide enɗam makko e kala saaha mo wiye ni ene gasa o wasa yiide enɗam makko kono so tawi o maayi o yeehi aljanna ne wawi ɓe tawdiriya toon kono ɗo saaha yiddemo ko yidde yiide enɗam makko ɗum noon wonande finoɓe to Mbumba ha to Matam kala taw ko sosoɓe wonɓe toon so nani goɗo hen erago oɗo mbawi jokkodirde ndeɗo hen tonggode 00 221 77 100 74 100 74 63 00 221 77 102 74 63 notatoma ko Amadou Sam ene wonde nenne Sam ɓeɗo henna ko sukaɓe makko kanko mawɗo debbo tawiteɗo hande to Gulombo ene tawe e nder leydi ndi Sénégal giɗo Allah jiitanɗomo enɗam makko ko mawɗo no fewi kadi ko joom duuɓi keddorɗen koye kabruji men to leydi Sénégal jonde wattude capanɗe jeeɗiɓire jonde taw ko catal ACI Afrique joɗima gila hanke nder leydi Sénégal toon to centre Abdou Diouf mo joom ñaaƴa toon ɓe jooɗi jonde nde noon mande duumo kene tolno e balɗe jeeɗiɗi ngam gostodiral miijoji kene tolno e temedde tati délégation wawi tawtorede nden jonde noon ɗoyi ɗum ko jagorɗo to fannu bowal laaɗi diwoje ngal leydi Sénégal ɗum noon ko fate banggue yurnitade boowe laaɗi diwoje ɗe Afrique ha ɓuura kadi wawde ngarɗude yaada e jamanu beele kadi wawde jokkude golle mum nde tawno hande o bowal laaɗi diwoje ngal AIBD woni Blaise Diagne ngal Dakar ene jeeya hande o e ɓurde heptinede e nder Afrique nden jonde noon jooɗi koye nder leydi ndi Sénégal ɗum ko ñalawma hanki o nden jonde fuɗɗi ngam wostodirde miijoji ko fate banggue ɓamtude ɗen jokkodire boowe laaɗi diwoje ha ɓuura kadi wawde ƴellittade gartaten ko fate banggue trafic drogue kene tolno e kiloji 6 ɗi héroïne woni ko nanga ɗum noon nanga ko ñande aljuma jawtuɗo sanga 11h e nder bis goto mo ganduɗa immatriculation muɗum wona leydi Sénégal kono bis o fano koto Dakar nden ɓe gari ha to Karanga ko ɗon noon doñeɓe naate bis he ene biccita yimɓeɓe hen goto noon ronki fewde no fewi e nder sifa mbadi no woniri ni ko ɗum jeeyi sababu doñeɓe teskademo ɓe jippinimo noon ɓe jippini valise makko tawa toon noon kene fota wonde héroïne jonɗo no fewi kiloji 6 taw kadi ɗin kiloji 6 so tawi o yeeyino ɗum ma o dañ hen 250 millions ko préje franc CFA oɗo saaha noon kanko e héroïne makko kala ɓe tawi e juuɗe ɓen daddiɓe koye on fannu ɓen daddiɓe ɓe faggudu ɓe leydi Sénégal toon to Toubacouta mbawi nangude toon kene tolno e 12 koli giwɗi e laana ndiyam
taw kadi ganduɗa ko huuɗo bon kokko ɗum noon ene tawe e juuɗe ɓeena wonande yontere ɗum ko ñande 9 lewru octobre waɗi kono kadi oɗo saaha ngam ɓeydude ɓe darde mabɓe caggal kayde ɓe mbaɗi oɗon héroïne e nder laboratoire ɓe tawi kay ko ɗum drogue ɓurɗo hewde sembe ɓurɗo serde e nder dorokaji panoɗo to Dakar lamorgo leydi ndi Sénégal garten koye dossier Ousmane Sonko ko fate banggue artudemo e liste électoral walla wasdemo artude hen ɗum ko caggal alhamisa jawtuɗo henna o wonande ɗin avocat ji Ousmane Sonko ne dañi polgu e yeeso avocat ji état ɗum ko toon to Ziguinchor e yeeso juge Sabasi Faye ko wona ɗum ko noon avocat ji état piɓani kay jebbilade piɓi ko noddide nden ñawore ñalawma janggo alarba ɗin dossier ji maɗi guddite toon to tribunal mo Ziguinchor mbiyete ko on juge ñawnoɗo nden ñawore jogori kay uddide walla ala ko wawi wonde kala ɗum ene heddi ko wona ɗum ko noon yogay jaydel leydi Sénégal garti e hollide wonande avocat Ousmane Sonko biteɗo joie on holliti wonande ma wulnita ma wultin dossier hakkude Mame Mbaye Niang kame Ousmane Sonko toon to tribunal mo Ziguinchor ma en garta e on kabaru so tawi en keɓoyi ko ɓuri hen labde Amadou Ba hoorejo jagorɗo gendi leydi Sénégal mo hoorejo leydi ndi wakkilno cabbi ɗiɗi sawru gaynaka kame sawru coftal balli ene wondi kadi sawru wondemo hoorejo jagorɗo gendi leydi Sénégal ɗi cabbi tati kala mo wakki omo aynida e muɗum gaynanteri ndi mawɗoɗe ndi wonanno halfinnomo ñalawma hanki onon o wakkitima hen cabbi ɗiɗi o wakkili ɗum on jagorɗo gaynaka toɗɗaɗo woni biyeteɗo Daouda Dia gonnoɗo toon to sursarɗeji ndi leydi Sénégal wakkima sawru gaynaka kame ñamde jawdi kala woni wonande jagorɗo gaynaka toɗɗaɗo e nder leydi ndi Sénégal sawru wonnuɗo ndo wakkiti o wakki ɗum biteɗo Latte Diop o noon woni jagorɗo tambiɗo ko fate banggue coftal ɓalli gendi ɗi kanko on hoore jagorɗo gendi leydi Sénégal Amadou Ba o yetti o jaari mawɗo leydi ndi Sénégal tuma kayde wakkilimo ɗiɗo hen cabbi hoolare haw wakkite dow jaam e celal tawala hen kala ko laaƴi ni ko tardi kala to Ziguinchor kene foto wonde 150 dumbaɗo e nder cuuɗi dumbirɗi koko natani gueddere kolliti ñamata jarata wi noon ko frappa mo Guy Marius Sagna o holliti ɓen noon kolliti jeeyi sababu nadde ɓe gueddere ɓe ñamata goo ɓe ɓooyi e nder kasoji ɓe ñawaka ɗiɗi ko fate banggue appel 50 moɓe dokka o ene famɗi no fewi visiɗo kadi ko noon ko wona ɗum ko ñamde nde ɓe ñamata nde wona ñamde yonde no fewi tati won nanguiraɓe nayyi won nanguiraɓe toon dawrugol poti ko accitede ɗum jeeyi sababu natandeɓe gueddere ko wona ɗum ko noon woɗɓe natanɓe gueddere ko rewɓe ɓe nangaɓe ne coka toon to Liberté 6 mo Dakar kolliti ñamata jarata ken wona joni yontere fawde ngam hollirde ɗumen nanguira ko dawrugol goɗɗo kay ɗaccitaɗo ha foofi kenal lakkitare ko rappeur yimiyanke kelmi rappa duƴƴal muɗum biteɗo Niddofa mo ganduɗa inde mum ko Mor Talla Gueye nanganoɗo gila tan 18 janvier 2023 ene tawitano nder kasoji holliti ɗum hanki avocat makko Moussa Sarr holliti o accitama koye dow sarɗi kono kadi o waɗa kay contrôle judiciaire jeyno sababu nanguedemo ko yaltindemo vidéo omo haala konguɗi bonɗi faade magistrat ji leydi ndi kadi omo nodda fitina faade e leydi ndi goɗɗo kay mo yahani kaso taw kono ɗo saaha kañumne porti plainte ko goto kay tukkaɗo walla mbiyen kappaɗo woni tan tukkaɗo taw kadi tukkira ko wondude e gorko on noon ko Mamadou Mbaye garmi taw kadi ganduɗa ko communicateur traditionnel to Pikine taw kadi ganduɗa ko animateur to TFM taw kadi ganduɗa kañumne holliti en metti mum no fewi porti plainte kañum e jinnamum goɗɗo kay takkaɗo waɗa mandat d'arrêt wedda kaso kon biteɗo manko woni Mamadou Mbaye o noon ko FM ko toon yiɓɓinta taw kadi ganduɗa ko musique aji ɓennunoɗi ɗum ko caggal nde funtiri cukalel gorela buuɗi haalisaji seeɗa temedere temeɗiɗi temetati ngel cukalel gorel o dañi bonnude caggal mum bonande bonde no fewi jeeyi sababu
o waɗa garde à vue de samo tawe e juuɗe ɓen a daddiɓe wakfa ko catala daringal to banggue fannu jangde qur'anil karim ne wonde an liggey daara wonande duɗe jangguinoje qur'anil karima ɓe juɓɓini hirde mawde no fewi. nden hirde noon ko ñande sappo e joyi nduɗo hen lewru ɓe juɓɓini ɗum ko toon to grand théâtre taw kadi ganduɗa nden hirde nde yowiti koye rendinde haalisaji kewɗi yiddeɓe ko mahade immeuble mawɗo no fewi mo ganduɗa on immeuble ma won R+7 taw ko étage uji jeeɗiɗi tegodirɗi taw jangguete en ko qur'anil karim ko ɗum woni ko jangguete en tawtorama oustage uji hewɓe kamɓe wajotoɓe hewɓe ɓe kolliti fandare mabɓe ko rendinde temedde jeeɗiɗi million koppreje franc CFA gam wawde mahade ndiɗon daɗɗude qur'anil karim diɓe jiiɗi wadde ɓe mbaɗana ɗum a duɗe a daara ɗe keddotoɗen koye leydi ndi Sénégal marine nationale mo leydi Sénégal base naval nord mo Saint-Louis ɓe teeɓima kene tolno e temedere capanɗe jeegomo e nayo taw kadi ko ɓen yinnoɓe ɗannade ɗanle ɗe ndewani lawol ko ɓen goni wiyaɓe teeɓa finoɓe to Thiaroye sur Mer guila ñande alen nde goni koye fayre mawde no fewi. nde ɗon fayre noon ko leegal mabɓe kay e nder ko leegal ngal ɓe mbiyata madiyana jeeɓa guila nden noon boyli mabɓe fosuji mabɓe ɓulli mabɓe kala woni hen ko pétrole kame carburant ɗum noon ko société africaine INRA Saar ko on woni pusɗo naati e nder nokkuji mabɓe kala ɓe kolliti hen noon kulhuli mabɓe mawɗi no fewi jehetena ko ha ton to Galoya taw yin toon musidɗo men Siraji Diallo maire mo commune mo Galoya yillo yima yogay duɗe taweteɗe nder ko wuuro ngo gonɗe e mahede kono kadi o yurnitima ɓen sukaɓe janggo man keten Siraji Diallo mo haalirde Nanka FM a Galoya. Monsieur le maire de la commune de Galoya o waɗi jillu makko kay e école élémentaire 1 mo Galoya gonnoɗo e chantier saka vacances o ari kay yurnitade ɗeɗon golle holto jarete. Caggal ɗum ɗon o tottiri kay ko fate fourniture scolaire men kettomo o artanen tigui rigui e ñalawma o. Ceerno Siraji mi salminima no fewi Seykou Oumar maire de Galoya mi salmina bandiraɓe Galoya foof mboɗo ñagonoɓe Allah moƴƴere e lewru mawludu yawtudu du nde Allah hokketen taɗo saaha mawɗi bon hande min garno ɗo hen école Galoya pour wadde remettre fourniture scolaire woni wallidde parents d'élèves uji ɗi jihnaɓe élève aji ɗi kayeji bikuji e defte kene yaada hen pour mbawa hoybinde e dépose uji mumen par rapport e élève aji sukaɓe jangoɓe donc min mbaɗino ɗo kadi remise aussi cadeau ji pour élève aji jabnoɓe wadde cours de vacances ɓe manam ɓeydude jangde mumen nde école o uddi nde e supervision président commission no Hamidou Mbow donc 53 élèves capanɗe joyyi élèves ɓen fof kadi goto fof heeɓi cadeau muɗum commune o waɗi hen ɗon 217 000 francs bon hono fourniture scolaire o hikka ko 3 millions soda kayeji e bikuji e ko yadata hen gayni ɗum ɗo école kadi min mbaɗir visite chantier mo ganduɗa hikka réhabilitation woni fewnide saluji classe ɗi e wadde hen karoje senguidde ɗe ganduɗa sengueje ɗe ko bonno donc mairie o kadi waɗi hen ken abbo e 15 millions hande ligguey o presque ari koye gasde saluji ɗi koko mbaɗa karoje watta peinture aussi donc mboɗo sikki hande eɗi jooɗi eɗi ko waɗa ɗo ko ni won école aji kewɗi hay to Dakaru sa nayi toon a yiyata ɗum toon donc ko welama mawɗo min équipe municipale o monsieur Guèye et madame le maire le président de la commission e responsable uji commune o foof donc garnoɗo wadde vraiment visite de chantier o e tottirde aussi fourniture scolaire o donc e ñagade babiraɓe aussi on jaggu hen no fewi so Allah jaaɓi inchallah ni mo wuuri kala ko ene waɗe to banggue fourniture kadi ma ɓeyde donc ma ɓeyde no fewi hikka ko 15 millions jaaɗo e fewnide kalasuji o aussi montant fourniture scolaire o kono so Allah jaaɓi mo wuuri ma en dublu ɗum ɗo ɗum pour hankkandi taw babiraɓe kam kala kene cooda hen ko hunde famarde wonata par rapport e jangde sukaɓe kam so Allah jaaɓi inchallah. Ko musidɗo moɗon Siraji Diallo radio Nanka FM Galoya gam weltare ɓiɓɓe fulɓe andudine ma. Nanka FM Galoya lappol palol dande maayo garlol hayno koji ɗi kala aɓe ketto Nanka FM Galoya
taw kadi ko nanka FM Galoya taw kadi nanka FM Galoya ko radio saktongo Kumpital nde tawno fulɓe mbi humpitade ɓuuri humpede sen giwi to Galoya garten koye barode teddungal kippodirde hanki o e barode ɗe nehetake ɗe leydi Cameroun kame barode teddungal ɗe leydi Sénégal ɗe kippodiri hanki ko toon to gendi leydi France ma kettoye ɗum e kabruji coftal ɓalli taw koye sawtola musidɗo men Oumar Dembel Diallo kame hoodere pulaar ba taw koye kabruji jayde weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe Sénégal lappiɓe gotel e ndiga ɗum ko kippodiral ɗeɗon baroje ɗiɗi kono kadi oɗon macce hanki wonno koye macceji cehilagala jehetena ko toon to leydi Mauritanie hoorejo leydi ndi Mouhamed Cheikh Al Qaswani hanki yilloyima to jooɗorde Air Mauritanie International nde tawno omo foti wadde ɗuma enen en ɗannima e kan lana kene foto wonde laabi nayya e nder ndeɗo henna hitande ya garaji ɗi kala ko hen tene kadi biye men wonno ko premier classe e hoore muma kono lanaka climatiseur mum ala haade makko yaade tawat yimɓe kala ƴiggitima warñede ñamde mum ne manki gonagal lanaka guila e laaɓal muma hay ko golloto hen ko kala ene ngakki no fewi kanko mawlendi noon warte yaññade e hirjinde ɓen gollotoɓe lanaka tambiɓe lanaka nde ɓurata wawde moƴƴinde gurdam ɓen yahoɓe e kaɗon laana beele kadi golle mum ɓuura wawde garɗude no fewi Alhassane Oumar Mbothia assalamu aleykum wa rahmatullah. Waaleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Sar Abdullahi Saar Kumpital men e ɗemngal pulaar e ñalawma hande o ko yoɓiti ɗo e nder leydi hono o Mauritanie e mawbaare 17 lewru yarkomaa ujunnaje ɗiɗi nogas e tati hoorejo leydi hono Mauritanie Mouhamed Cheikh El Ghazouani yillima jillu bettere to compagnie Mauritanie Airlines o joɗidima e gollotoɓe ɓe hen ɓe o tengtini noon nde ɓe mbaɗata peeje taw kadi ko keñoraɗe gam waylude gueɗe ɗe e ƴewtade e juɓɓudi golle mabɓe o wi noon yooɓe teddin joloɓe en laaɗe e ɓe mbawa kadi rokkude goto foof haqqe mum ko nden golle mabɓe mbawata hono garɗude teskede kadi e nder kaddi taw kadi ko leyɗele ɗe kala ñang Mamoudou Diawol kadi hono leydi hono Mauritanie ko fewti e jangde towde o ñande 15 lewru ndu gonɗen ndu o wawi hono yillade e ɗen duuɗe taw ko jaaɓi ha tewde o wi o yillima e ɗi nokkuji tawde ko kewɗi hikka noon e ɓen dañɓe hono baccalauréat ma gol ujunaji 10 capanɗe joyyi e yimɓe jeeɗiɗo hen noon taw kadi ko 150 mbawi dañde hono fartange e janggoyde taw kadi ko caggal leyɗele e dañde bourseji mumen gardiɗo état major mo leydi hono Mauritanie o rentini noon ɓen ɗannotoɓe e yahoɓe e ñande ñalawma taw kadi ko mabare 17 lewru ono ndu gonɗen ndu maɓe mbawi kay ƴettude hono duppude wonɗino munition ngaji taw kadi ko bondi ha tengti noon e ɗannotoɓe faade banggue Nouakchott faade ak juge nde ndentoto no feewi ardiɓe fedde Taazour fedde UNICEF joɗidima hanki gam yewtude ko fewti noon e gollinde sukaɓe hani e ɓeydude taw kadi ko ndiyam jarateɗam ɗo e nder leydi hono Mauritanie haɗen leeɗe taw kadi ko mankirade hono ndiyam ene wayno ɗo e nder lamorgol leydi hono Mauritanie ene waɗi festival film international fuɗɗinoɗo guila kay 15 ndu lewru ndu gonɗen ene jokki ɗo e taw kadi ko yuɓɓini ɗum ko région mo Nouakchott o yuɓɓini taw kadi ko ɗum ɗon e ballodiral taw kadi ko jagorgal hono leydi Mauritanie ko yowiti e piine ɗo e nder leydi hono Mauritanie e wonɗe noon 13 leydi ni ma waw kadi hono tawtatede no mbirɗen ni hono leydi hono Sénégal leydi hono Algérie Maroc Tunisie Arabie Saoudite woni leydi Tunisie ma tawtare ɗon fedde noddetede hono Assad Tassad yuɓɓini campagne gam erade sukaɓe rewɓe hani e mawɓe wondu gara mbaɗa losko e on taw kadi ko rafi noddeteɗo hono cancer taw kadi ko endu gam ƴewde kay holkisade oɗo rafi taw kadi woɗɗo yani e jomumen nde tawno wonde jomumen so tawi gaari law fodde kay 90 e nder temedere ma mbaw kadi hebde koye mumen no fewi taw kadi rafi o woɗɗo yani e jomumen no fewi
Abdel Fattah el Sisi ko horejo leydi hono Égypte noddi horejo leydi hono Murtala Mohamed Cheikh El Ghazouani nde tawtorte hono batu taw kadi ko arabeɓe keño rango ko nonne kay gardiɗo hono taw kadi ko lamɗo taw ko Arabie Saoudite on noddi horejo hono leydi ndi Mohamed Cheikh El Ghazouani kañumne tawtorte hono batu taw ko arabeɓe e Afrique naaɓe ñande 11 lewru fandu arde ndu Saar Abdullahi Saar ko ɗum woni ko tengtuɗon e nder ɗo leydi kono Mauritanie e ñalawma hannde o taw wonno koye dande Alsat Oumar Mbocci ngam weltare ɓiɓɓe fulɓe andu dinema fedde heblo sukaɓe Afrique weltare Ayawo TV. Alhassan Oumar Mbocci golle ma jooɗi peewi no mbiɗani ko noon tigui ambassadeur mo leydi Égypte weeɗi wonande ɓattake faade jagorɗo affaire étrangére mo leydi Mauritanie on ɓattake fayi koye bismago hoorejo leydi Mauritanie Mohamed Cheikh Al Ghazouani nde wawata tawtorede batu arabeɓe keñoraɗo on batu waɗata koto leydi Égypte aset padeɗo henno taw kadi faati koye caɗele taweteɗe toon ɗo Palestine ko ɓuuri yawde e yaccade ko nonne kadi ɓattake giwɗo e roi Salman mo leydi Arabie Saoudite faade hoorejo leydi Mauritanie ngam bismade ɗum batu jogorɗo wadde novembre 11 taw kadi ko hakkude batu jonde arabeɓe kame Afrique naɓe toon to Riyada no mbiɗa ni ne selli ko noon tigui gartaten koye lana ndi wowa ka leydi Mauritanie hewɓe noon ne kollita hen metti mumen nde tawnaɗo koppa biye donka tan ya dañane place walla ni ya ɗanno no jiɗirɗa ni kono kadi ñande kala ko retard tene retard mabɓe wona heure goto wona ɗiɗi ene yaha ha tati nayyi ɗum jeeyi sababu mawɗo leydi Mauritanie yillade toon gam hirjindeɓe golle mabɓe kono kadi en ɗannima e makka hakkude lewru juin kame juillet e nder lebbi ɗiɗi en mbaɗe makka voyage laabi nayya kala mum noon ko premier classe kono ala hen kala ko laaɓi ala hen ko feewi guila to banggue gonagal muma kala e nonne kadi liggotoɓe laanaka ɓe gona kadi yimɓe wawɓe jaɓɓade no feewi koɓe yimɓeɓe ganduɗa ɓe gona mosoɓe no comme hôtesse en heddiɓe keewi waade ni e kala saaha jagorɗo Mauritanie yangara booli leesa woni Mohamed Ali Wuld Sidi Mohameda yillima jamma hanki o wonande on camion mawɗo kay mo ganduɗa pannoɗo e lawol Al Amal wo holliti ɓoyata maɓe gummin contrôle mangol no feewi gam ustude dimle mawɗe dimleteɗe e ɗiɗo en camion ngaji nde tawno e kala saaha ne rokka caɗele mawɗe no feewi Mohamed Cheikh Al Ghazouani joɗodima association wonande avocat ji association nationale des avocats ɗi Mauritanie ɓe mbawi yewtidde toɓɓe jaƴƴe no feewi ko fati banggue ñawoje gendi leydi ndi guila e juɓɓudi ha e gonangal mum gueɗe kirjinteɗe hen e gueɗe ɓeydeteɗe e gonangal gueɗe ɗe kala hoorejo jagoɗo gendi leydi Mauritanie Mohamed Masoud Wuld Bilal joɗodima bureau régional du haut commissariat des Nations Unies joɗaniɓe wonande réfugié ji Afrique banggue hirnague kame Moyen Orient gam yurnitade caɗele teskaɗe oɗo saaha wonande ngal catala ko ngal ɓuuri wawde ɓeydude e darɗe mabɓe kala sen giwi to leydi Mauritanie paɗena koto leydi Mali communiqué armé leydi Mali e fiyande wande hankinde won fiyande duncude subaka hande o kono nde ŋerani no feewi nden fiyande noon ko caggal kay nde ndiwowa konin koɓe leydi Mali joguino fandare juurade toon to région mo Kidal waɗɗani tesalita ɗon noon piyande mawɗe ɗojji no feewi taw kadi ɓe tawyanno ko base konin koɓe jaam ɓe laafaji mbulaji taweteɓe to région mo Kidal kono noon leelani jaam arti e wiide konin koɓe leydi Mali ɓe nderguiti hewɓe kay umminnoɓe nden fiyande kala muma wawi reftude lawol ɓe kolliti oɗo saaha koye jimadi aɓe ndeɓa e golle mabɓe beele kay Kidal kala wona e jimadi leydi Mali ɓe ganduɗa keno hande duuɓi sappo ndin jimadi waasi ɗum konin koɓe leydi Mali ɓe faama kono kadi hande o ɓe ndewiɗi ɗeɗon peele gam hebde toon jaam e kisala ha ɓuura wawde artude toon sete Mali naɓe yanoɓe toon to Russie taw kadi ɗowno oɗon sete ko jagorɗo faggudu leydi ndi kame finance woni Al Husseinu Sanu ene wonde jagorɗo énergie leydi ndi kame sete timmuɗo no feewi ɗum noon ko nandiral keɓal hakkude mabɓe Moscou gam mahde ɗiɗi ha nayyi taw ganduɗa ko centre nucléaire
mawɗo no feewi nder leydi Mali taw capacité mum ma waw wonoyde 120 mégawatt ɗum noon ko hunde mawde no feewi ma wallit fanno médecine kame ndema e cate goɗɗe kala e nder leydi ndi sifande nandiral hakkude Bamako e Moscou o holliti ɓoyata ma sete timmuɗo iw ton to leydi Russie yillo e nder leydi Mali ngam ɓeydude ngal jokkodirala Bamako ne fawi feɗendu mum ha ɗo gonɗen ko fade banggue dat happu dokkaɗo wonde rokka ɗum laafaji mbulaji taweteɗe nder leydi Mali ɗo ha 31 lewru décembre hitande gasata nde ɓen jaltata leydi ndi taw kadi koye ngallodiral wona ɗon ɗo MINUSMA holliti caggal kay hande piyande ne ɗojja makkugol nden kay leydi ndi ene gasa ma leel yaltudeɓe seeɗa kono kay laamu leydi Mali e wiide jaagoɗɗo Abdoulaye Diop ɓe pawi hen ko feɗendu mabɓe ɗoɓe fayiɗo diftani hay seeɗa wi Mali akti Mauritanie ɓeydi nden ka tekkuka no feewi keerol hakkude mum e leydi Mali jeeyi sababu e kala saha so tawi fiyande ɗojji e nder leydi Mali ɓen woni hen ne keewi moltoyade walla natoyde yogay nokkuji ɗum ko caggala jillu jagorɗo kono mo leydi Mauritanie to keerol hakkude mabɓe e leydi Mali ngam hirjinde e ɓeydude nden kay kisal ganduɗa leydi Mali leydi Mauritanie enen dendi kene fotto wonde ujunnaje ɗiɗi keerola hakkude leyɗele mabɓe ɗiɗi ɗe kala to leydi Guinée Conakry hanki o jaydiyankoɓe hewɓe mbaɗi ko mbino ko kono laamu ngu holliti ɓe keɓani yamirore ko saabi ɓe ceppi hanki ɓe ceppi seppo ngo noon ɓe ceppi ko yeeso tribunal mo kalum ngam wullitade wonande won scène en ligne Guinée mate ɓurɗo hettede kadi ɓurɗo wawde wullude leydi Guinée to banggue yogay kumpitte on jowaɗo guila tan lewru août ɓe kolliti nde yewtete ko ɓuuri yawde ɗum jeeyi sababu gon seppo hanki kene tolno sappo e tati wonande jaydiyanke nagganoma hen jandiyankoɓe tato gañi hen goto noon ene gañi hen gañande ɓurde musde ko hiiri ko kala halifaɓe aada kame dawrugol kala erima yoɓe ɗaccite ko ɓuuri yawde kono ɓe ɗaccitama jamma hanki kirɗo procureur ɓattiɗo tribunal kaluma fodi wonandema joddo e mabɓe e nder yontere ndeɗo wonande ne gasa ma gueɗe ɗe kala deftine lawola to Burkina Faso boulevard Charles de Gaulle natti latanade ɗum wattama boulevard mo Thomas Sankara gendiyanke ɓiɗɗo faso najo darinoɗo gam yidde yaltinde faso e caɗele taw kadi ganduɗa wonno koye manditare jaltugol mum aduna ken wona duuɓi 30 taw ko caggal nde dirguita laamu makko o wara hen 15 octobre hitande 1997 ko nden o yalti aduna waɗanede mo ziyara mawɗo no fewi capitaine Faso ko on innirimo oɗon boulevard natti latade boulevard Charles de Gaulle wonti mo Thomas Sankara to Côte d'Ivoire kene tolno e balɗe 11 koɓe panno gouvernement moɓe jinno ko hanki hoorejo leydi ndi woni Alhassane Dramani Ouattara wawi toɗɗade hoorejo jagorɗo gendi leydi ndi on noon woni Robert gonnoɗo gouverneur woni Robert Bourguera Bambe ko on woni toɗɗaɗo hanki o holliti noon e haalande makko hanki ɓoyata mawtoɗɗo gouvernement kuccitowo yogay caɗele taweteɗe nder leydi Côte d'Ivoire ha leydi ndi ɓuura wawde ƴellitade to Sierra Leone dialogue national kaldigal ɓiɓɓe leydi ndi hakkude gouvernement mo Julien Mada Bio kame landaji lundo yuɓɓinama to ferta wona woni capital ngal hanki noon tawtorede société civile ngam nden jonde ɓuura wawde yuɓɓinede beele ɓiɓɓe leydi ndi kala gona e jaam e tawtorede gambinajo biteɗo madame Fatoumata Diallo mo CEDEAO kam udditi ɗen gueɗe beele kadi wonande on dialogue ɓuura rewde lawola to Benin gonnoɗo hoorejo leydi Benin woni docteur Boni Yaya toɗɗama woni chef de l'opposition mo leydi Benin gardiɗo landa démocratie leydi ndi laaminoɗo leydi Benin hitande 2006 hitande 2016 mo ganduɗa hande o arti e dawrugol no fewi holliti ɗo e kitale paaɗe kay mawo dillin dawrugol
leydi ndi caggal toɗɗe demo ɗum o waɗi ɗum ko nokku biyeteɗo bara kune tawe e nder leydi ndi RD Congo jonde wattude jeetaɓire hakkunde muɗum e Uganda taw ko jonde ɓe inniri session ordinaire jonde hakkunde mabɓe taw kadi ko rendinde doole leyɗele ɗiɗi ɗe nden jonde laatino koto Kinshasa 12 ha 15 nduɗo henna lewru leyɗele ɗiɗi ɗe pamodiri ittude kala kene wiye visa hakkunde mabɓe kamɓe ɗiɗo kala wonande ɓiɓɓe leyɗele ɗiɗi ɗe leydi Congo RDC kame Uganda mone kala mone ene ɗanno e nokku goɗɗo ene wawi yaade taw ƴettani hay visa goto to RD Congo kene tolno e capanɗe joyo fittandu woni ko yiita e laana juunoka toon ñande aljuma jawtuɗo capanɗe nayo jeeɗiɗo jaade warango haɗo henna jiitaka wonande nde limore ko hanki gouvernement leydi ndi yaltini ɗum kala koten dumale meɗen pulloyo koten dumale meɗen pulloyo kabruji men jolam jaberi nawaten ko hatonto Belgique fiyande hanki pellowo kañum felli to Bruxelles ɗum ko sanga matche hakkunde leydi Belgique kame Suède kanko on pelluɗo noon o dañi yoɓade pittali ɗiɗi ɗin pittali ɗiɗi o yooɓi ɗi ɓen jeeya ko toon to Suède nden noon o dogi o yiita ko subaka hande o ken wona 1 kilométre hoɗorde makko mo woni sal goto jarteɗo kafe inde makko ko Abdel Salam o jeeya ko toon to leydi Tunisie en gandani noon holko jeeyi sababu waddemo ɗum taw kono ɗo saaha losko ene jokki e makko keddotoɗen koye jolam jaberi Union européenne hanki ɓe kolliti wonande nder ndeɗo henna yontere maɓe nel laaɗe maɓe diwoje taw ko balle leɗɗe jarateɗe cafroteɗe faade to Palestine ko ɗo ɓe ndewnata ɗum ko toon to leydi Égypte ngam wallidde ɓen ñoolaɓe e kure condi diwoje jamma e ñalawma giwoje to Israila ene yanoya e maɓɓe kala keddotoɗen koye ɗin fannuji conférence jinnaɓe ɓen biftaɓe taw kadi ganduɗa ko ñande jeeɗiɗi nduɗo henna lewru taw biftiɓe ko Hamas naɓe nayiɓe moftoyiɓe hen goto jinnaɓe mum mbaɗi hande taw ko conférence fandare mabɓe tan ko erade windere nde ɓi ko biteɗo miya nde accitte ɓuuri yawde yaccade beeleɓe nde ballete otage taweteɓe juuɗe Hamas en ne mbata accitede ko ɓuuri yawde ɗon ɗo Israël holliti ken wona 199 wonande otage tawete juuɗe Hamas naɓe kono kadi Hamas holliti won hen wasɓe pittali mumen taw koye sababu wonande bomboje ɗo leydi Israël tolnirta e kala saha faade tan to Hamas gam yidde derguidde Hamas Colombie jagorɗo affaire étrangère leydi mum noddi ambassadeur mo leydi Israël taweteɗo leydi mum yo yaltu leydi ndi ko ɓuuri yawde ɗum ko caggal ambassadeur mo leydi Israël nde suuti konngudi mum ɓakki ɗum e Pedro wonande hoorejo leydi ndi taw kadi ɗin konngudi wona golɗiɗi no feewi hokki yamiron noon yo yaltu leydi mabɓe ko ɓuuri yawde Amérique Joe Biden hoorejo leydi ndi ñalawma janggo alarba ne tijja toon to Israël wi noon ko kolaɗo kuuɓal États Unis de Amérique mawoya ha toon to Jordanie gam ko fate caɗele hakkunde Israël kame Palestine Israël kame Liban wuli jeewa jamma hanki o ɗum ko caggal yaadiɓe Hezbollah kañumene tolniri kure e bomboje mumen faade to leydi Israël on holliti bombi hanki yoɓima pittali 5 taw ko ɓen jeeyaɓe Hezbollah waɗi noon civil en ɗiɗo gañiɓe hen ene wandi kadi journaliste goto to banggue Israël naɓe waɗi noon ɗiɗo wasɓe hen pittali mumena leydi Russie hakkunde mum kam e Chine ne ɓeyda jokkodiral ɗum ko ñalawma hande o ene tawe toon Vladimir Poutine hoorejo leydi Russie ne tawe hande o to leydi Chine ngol woni ɗandugal makko goɗɗungal gila tan o fuɗɗi guerre faade tan to Ukraine taw tawtoreɗemo sommet battuɗo tataɓijo ko fate From faggudu hakkunde mabɓe kono kadi ma tawtore 13
bien temedere capantati leydi hande o kanko e Han Jinping sehil mago ɓe jindiri a tona musidɓe tedduɓe ɗum ɗo henna wonno kabruji garandena tikkiɗe hande oɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guila moon sehil moon Sar Abdullahi Saar kettimalaki jaam yo jaam Allah hiranena